Yes. Pai kusare. Gal pai gal labangal. Nantungalinde. Pai gangal nanda ede a paile. La salminon. Lando silong e jam. Nokukal kawondong e kajodordong. Onong e wonti bemong. E jatiki bemong. E musit bemong. Nandir don non anki e wawali tudude. Anki wanodo. Hari mi wona disponible. Hari la frontière Sénégal-Gambie. Bien sûr, voilà, j'ai passé là-bas la nuit. J'ai rentré aujourd'hui la journée, précisément. Je viens d'arriver. Donc, je n'ai pas pu faire une vidéo depuis hier. Donc, ce soir encore, on va montrer beaucoup de preuves. Voilà, nous allons dire dans nom, puis du bruit. Il va être un fait d'or. Parce que vous attendez beaucoup de choses. D'abord, comme il Jamao, Kalana tout d'abord, quand vous sendez toute vidéo, andi ton kadi, no faut quitter de nom, qu'on no foriri, haraita goto tao, how parce que qu'on fait qu'atado, qu'on andi don nom et no kelibui, et il no fait yude. Tawata, bien entendu, menace qui dit foot, qui est telen dakarga, mino ana fiondo do foot, ko depuis tang alpha côté. Donc, le foot dilang arte ataka, be media connu de otoangon, plusieurs personnes c'est. Be attaque no lanka autoroute be konyi otoango be wadi piji bu economy mi halata mi langandi fo kodo wawo do ko kahore wawa do ko kahore ara yande kade yitidi musibe an wombe landaru de kwati konta o kodo weltanto den bureau fédéral on IFDG on et conseil personnel présidentiel ludarengo nandi don non Ousmane Gawal na figirundum l'escroc Ousmane Gawal bien entendu na figirundum alla wadi be viri mo ka IFDG Johnny non, quand Ousmane Gawal, o wada griffe parce que mi andi tinna do taw wano selu balde, wano mera blayba kindia, CNRD on pousse Ousmane Gawal fi traku golon, c'est-à-dire fi intimidu golon, kon non bere wata fi intimidu golon, ko ender tokbe sedaji, kon woni den tokbe don, be arrêta be na Ousmane Gawal yo portant en plainte de diffamation, ils donc accusé mo do woli mo piji taw di wanano woniri, ara no jamam ko yo andu. Ken ko joyre kono ken keti ken ko daire welsi dangol toro ko tana panejon harayno mi toro taw guinéjon ko tandi territoire fo mir ko beynata ko news nouvelle no fuddora e tobbere ya ha wonta e sintere wona ilo wona ciankum wona mayo so nani Ousmane Gawal wi o yaltinama yebdese parce que fop no andi rôle makko ngari ko nada yalta wiya ni wada ni mi haalando mo non do min meneni do simentindi mi peña naymo hande kal yo goddo ñeƴƴu musiddaji wondi la ndarude ñande kala Ablaye Ba maƴina walla wiya nangete nde ñande ta on jooɗo sabuna wo ko heli sandu accata bindere ko pular mo woni ko mi yewti o haray no Ousmane Gawal yaka seedema hiɗen yaade hiɗen ka lawol donc musidɓe on ɓe la ndarude Feno doni Mamadi Doumbouya labani on kanko tigi o confirmi haraybe wo puno mo hicci yanki be fala no mo yagol kapale woni be ben kander pale ton fo kadi wowli e lozu be ben kalum haray no do ngandi ko kamma kamboy fala no wayliti gol kanko Mamadi Doumbouya hollude non si be wayliti mo haray hiden weltori hiden wonani hiden wonti dani sabuna hande kala sofindo Mamadi Doumbouya haray ko sofale si sofale sofinama haray hiden welti parce que c'est un sofalé qui s'appelle Mamadi Doumbouya. Johnny no musibe mi andi tinno hudabe buybe ala barki be ndara ilando o andi no wodi hudabe be ala barki yeddu be nene mum e babe mum parce que kala yendu do ngal paygal la bangal barki nangal ko nene ma e babe ma woni ko sebula nida parce que yo mi yewte hala nana si tawi ala ne di barki ala ko pay ko sare yennata parce que mi nga yenna la tungal le fabricata direct sofina ma kadi tawano sofini kala yennu do pay ko sare ko hudado kala datti do pay ko sare ko hudado kala testu do fi yennu gol pay ko sare ara e barki nene mala parce que mi do ici là n'insulte pas c'est pour cela quand tu m'insultes je te réponds pas juste je te donne pas tu comprends je te fais paix on passe parce que là où je frappe c'est très fort donc on n'est que les ennemis on passe directement ce soir, ça va encore doser. Si tu ne sais pas là, je te dis, hein, pas comme ça, il a changé. L'homme maintenant que tu connais là, c'est pas comme habitude. Je demande à mes abonnés de ne pas répondre aux injures. Je vous demande tout simplement de partager la vidéo. Et puis ça remonte.
Tout simplement. Parce qu'aujourd'hui, il n'y a aucun qui peut se comparer. Quand il rentre seulement, on te tape directement. Regardez notre renverse. Regardez au propos de nos yeux. Directement, ça montre qui est qui. Hey, il est vilain, mais il est V8. On dit il est vilain, mais les gars là, c'est V8. Tu connais ça? V8. Tu ne peux pas te comparer. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, Hare donc andi pay kumpulu warama. Mama di dumbu ya wiyali hay fus. O wiyali boni, o wiyali mo'i. Mama di dumbu ya ronku nyedu gol. Musibe am. Pullo wara ender capital kona kringa. Lini inga sidin beni nene makona tata, babe makona tata, musiklo makona tata. On andi ijam pullo ko jamang. Mi halu na to yude andeka. Wodu no wono be fenu gol. Mama di dumbuya osu sa tawar gol. Osu stawa de mimi be fena be bepu parce que be anda mo nete mama di dumbuya. Be iral mo kite mak be ding. Be anda yo be lando be anda. Pai ku sare nati goy. Hey sendu tu na bana si do mangi na pai ngangal nati wari ol gol go ngaji de. O ko be nangu membe soka parce que me de nyaman de be abe nyamito. Nini ni me de sokku de be nyama ko vrai. Andi fi onno minani o ministre de télécommunication o mo yobi informateur be woko ko pirata pass di imbe minani indema madam mi pengante vrai maintu atawa do ko pay ko sare wondo mi baka mi sokka jude mi penga na ministre penga na baba ministre penga na kala na to de surface diandi hare jamani no ko satti be ware habe gayna be yabe huta ko woni ko ngema fop bernde joppe gite fop be itta ko hondo mburi sattude ko andirta pullo fuuta e nder lagine ko nafiki haldiran ne gonga ene be peña na en sondo sondo be duɗɗana ye vrai mi jonna un exemple ko koni yaka be fala no rukkagol forestier be ben foppu yino ko fetti kon ka fore hakkunde alla foreji hoccano e forestier e fore o nga intervention wadi ha o yete do damaro ka sampule o dogi o yari ton ay non lagine pullo fuuta pullo warete o uddita magasin pullo warete o dogina auto pullo warete deƴƴa o wawa sina ɗum waɗi wawa siko bonus waɗa awi anniversaire pullo ware wawa anniversaire le capital ngal hakkude e Allah pullo ware a yiyata e goto no woda personne ko innogal iɓe yalti mi journaliste jo ɓi salte de glace journaliste jo kona journaliste jo espace FM mi daari o ha mi moni ha mi faala fettude e Allah mi moni yata ila diwna ko mi dari ɗon billahi wallahi taala mi alana ɓe tumunde wotere espace FM on gaynali espace FM joɗo ɗo wi on ko l'axe tum waɗata guerre ko l'axe tum manifestoto l'axe ko manipulaɓe lagine beppidete e ngal lagine ɗo en beppa en foppu men min alani on billahi wallahi taala c'est clair lagine ɗo ɓe peñana en hannantodiren tawen no doosi hara no laba min alamma ko pay ko zariri goy hakkude la menen goto wulbintamen menen kala tantuɗo ndarugol sino feƴƴa a tawa feƴƴata terre à terre partagez la vidéo on va remonter musidɓe ɓe wari kumpay kum bonna kum wiya kum waɗa tout simplement parce que ko pullo ɓe fellimo ka hoore pullo fuuta felle ɗa e hoore fiyama ina fiya daɗude naya fiya daɗu aduna allah fof no addana gaz lacrymogène ko lankire jama fiyoɓe saako gaz lacrymogène ko ɗum moƴƴinira joni noon ɓe fella pullo on ka hoore pon na ka pullo ko balwal fodduɗa ko en fait balwal quoi tu vois on te nique direct une balle dans la tête et ça sort comme ça il fait de yurmi ministre ɓe ngari muññintingol mairie yo ratoma pullo no yurmi e yo mairie ratoma on gondani mairie kaari on gondani si mairie on tippuno ɗo fusuɗon mo koloje direct terre à terre ma ministre jo ari ɗon o joƴƴinanimo gueɓere minni on pullo fuuta en tant que en warali ministre jo lagine buttinta billahi wallahi tallahi en tant que en warali ministre joni waɗa po ɓeyna ko paygal kaariya joƴƴinani ministre jo hakkude allah siɗen buttinata julɗo juulan fure billahi wallahi tallahi hakkude e allah en tant que hiɗen wareni ministre de hotto culture et puis nous on condamne fermement nous sommes pas d'accord on a appelé le ministre
de la police. Il était donc connaît. J'ai rencontré avec lui dans la salle d'attente de Doumbouya. Si monsieur connaît mes vies ici, là, quand il me suit en direct, il sait qu'il m'a vu dans la salle d'attente. Mais l'homme que j'ai vu sur sa dynamique, manque mon respect. J'avais constaté qu'il y a quelque chose qui ne va pas dedans. La première manifestation en République de Guinée, le moment que le CNRD a pris le pouvoir. Quand on connaît, quand il drogue fait un dodo. Ayon lui warata kanyum kanko warata banu adama. Be limozunomo. Basiru Diallo. Basiru awadi kanda. Be limozimo. Be adiri donc ka perefe tunde waray ndeng. Ono waray ngaray mi ditaki. Waray ni terate. Be waray ay be nomi directeur jo waro jonno jama kon buri kande de dudo fop. Nana be ina. Mais de landi wa ni nani Basiru Diallo no hekkatele kankato iku hekka. Ko du woni hekku gon mi kadi wobbe no partage dum quoi ay o hekkay woni go ala do hekkay woni Basiru Diallo le ministre là c'est soi-disant ministre de la sécurité mi nani ko hekka kankanto j'ai appelé le directeur de la police je lui dis c'est condamné fermement poro harana sa balla no minna didi jema parce que Basiru Diallo anda ka do yimsire de wa tiofu directement parce que ko du wonta o satan yagal on kombo la mani dum e o ko lagi fo be la mani leñol mango no sofine no beppine de ore toñe musibe hande pullo futa ça finit à taika pullo nder la Guinée haraiti fouti à jamais façon caractère on faut pas y façon pidini faut pas y awajama ko sati ko hino lati on woni dum be wari kum pay kum e ore ko be wari mo kon be wi kadi nene makko e babe makko yatamo ya Guinée njono inna do no kanyum dum ko pullo futa wadi on ko fekk sénégalais samedi passé sabu pay ko no wada bikkoy ko hewtali ko hebete ko tiampul docteur jo wadi tombora sande be nada be nder FIFA jilika be ferme wobbe wiya gila sedje pay ko heba ko era hewtali on va mi kander hôpital to mi anda si commence wadi est ko no pay ko mayi wobbe ni ko 15 wobbe ni ko 12 ay pay ko mayi Macky Sall limose direct ministre de la santé directement à la immédiat au limosimo pour le fouta on wari conseil des ministres wade il est jazz billahi wallahi tallahi pour le fouta wari idam hibba kaledi pop be warama abe gaina conseil des ministres wade landeme haray il huda don o i mattudo wiete do Doumbouya oronka warde sina ils sont manifestés hey quand sonji tanali parce que la là est direct on va t'interrompre de dum pour le foot en ware jawalo tallo awa labe e mamu mi ala no beli bay ciudi mondinka sadakala don sikkude nafiki yagal no lumbi na sirati mi no bene na nous sommes très contents Mamadi Doumbouya il a dit il a interdit il ne va pas casser les maisons mi on fait rien on la kila go parce que mi ala go dum on la kila parce que na mi ministre on la kila parce que ko do yotolla on anda ko ndumi woni yewtude kono nyande kala firi weti on nana ko pay ngala ala ta konta wonge mi kanu tun ko gonga mi wowlata directement sendita la vidéo ami holla on ko nyalli mamu inu no be tuddi libetake Mamadi Doumbouya watta futa sabere si mono fala wondiray mono fala juliray sen imaki be watta futa sabere be watta futa ka aksima kuli be watta futa ndugu ndare do jama inno be mamu menenga judi amendi be ko sino kono be libali la be préparer si ko be dadi on dadali be ara paati ngol vrai ndare ande ko nyalli konto ndare ka burure ko nyalli wali pour le foot no yurmi enen sondo be ara be yiltidira no be faalira tuma be faala o no be faalira o tuma be faala o no be faalira o tuma no be faalira o mamu ngande ko ton e hanki ko ton be wali
libugol be libi judi di be pilti elite sendi tan la video pullo futa munyo to ata wala ko wala men ni on ngabiti guerre wada yen engini osiki ko selu dale ngala la gine goy selu dale ngala ton kono est ce que bullo no dadi est ce que o wara do be jetti fure o be labi ka morgu donka be wi nene makko e babe makko yatamo ajama wara bi do goddo wa gokiru tawamu mo jodi fella mo pe hande do yurmali manikabe wonbe ben jante do yurmali be wonbe la yennude do tandaru pay kusare kono ndaru fe wada do mijiti siko nene goto ma be jettuno finkari felli kono aytul lagini e wi enen en yurmetaki e wi enen ko en delenka e wi enen kala ko fedde goddo e ngajaka ko en kirminen leydi din kono jogitora awa dumbuya ne billahi wallahi tallahi adna foppu ye ko feddata ko hakkunde may fulbe be foppu ye parce que ko ma obuza hande manifestation wanno ko maire matoto kameri matoto goto waraka ton ay na fulbe goto waraka mi on le on do joli ciudi wada dimamu ngande fulbe futa farana libaka kankal libaka kursa libaka kono hande mamu libama be wata gollu de lawol gol de mamu kindi ya be gollani kono yaw gol tawa sudu dari pitan be yakko domaine de l'état domaine de l'état dare fulbe nafidi wonbe goldu de mamadi dumbuya o yiya na hore mo ngara non soi-disant gouvernement de la transition noire de l'abbé wo yibe arde l'abbé be wada don conseil des ministres dum ko e mardi wala mercredi jeudi haray non sukabe l'abbé nako carburant mo beedi kon de ma opinion fewno do ko cuudi di be kosi bi ngandite be libaydi ko don non taw to do mapa gol don non to won go ka stratégie mo don to won gol ka hakkille modon ko dum don to do faamude hande ko il faut que la révolution il faut que pullo auto fi yo datto so wadani e yay ko fekkata ko ngewre men e sikko no ko alfa konde tunka système ko mone men be woni mone mede mi walla on dono ko woni ko fekjude ton hande ndaro ko fekki ko mamu nyalli baba ndaro ko fekki kon to nyalli atta abbe message ra muddito yo ndaro tawon no yurum pullo futa kala bettiyagal wadetengal ko yore men be rewnata kala ko be tawi hande ko dum do be handindinne pullo ko dum be watta no weliri be eno be faalira eno be yidiri no be faalira eno be yidiri pullo futa no yurum. Je vous dis, ça fait pitié. Les images ne sont pas affichées d'abord. Je vais essayer de les afficher pour que ça passe vite. Attendez quelques minutes. Vous allez voir ce qui est passé aujourd'hui à Mamou. Maintenant, ils sont cassés. Ils sont cassés les maisons. Argol film posta na menka Facebook hande si suka be mamu immino sodu don essence sodu don almeti kala bil de zero al attingal arde ka zone mom hubbi ndongal ko billahi wallahi tallahi eli batan don suday wotu ko lay ko entafe mon jentu takko yewtete ko o yana hore mo mamu ministre be ben ko do rewata be ya labe ay sukaɓe mamu no ɗaani fuuta jalon no ɗaani woɓe wulitaɓe maayi wo lando yennetake lando wattake ni ay ko ɗum wulɗon innugol poɗɗe ɗum mbuya ko ɗum wulɗon kanko ara wusa poɗɗe men nden direct min ni o ɓengu puuse keletake ko fu sikki a laccata poɗɗe goɗɗo o wari on sikki ani ko sama kala wonane awa mamu son yaltali ƴettuɗon essence sunu don bil de serge den wi o ngata kay ministre de rewdo do yey ko fekkata ko hakkunde Allah be lanca haka nder série mamu be bonnay kala ko be tawi do tawata kadi ay goto wata fus parce que ko wolante dan ko nanata min no min mi ala ni non ko mene ko me waratebe mene be décide do be waray men
woko maɓe wara me walla ɓe nanga me parce que a yaare ko bemmaɓe me ñawli a yaare ɓe ɗe ñamani ɓe goɗɗum ay ɓe ɗe wolande ɓe gonga woko ɓe nango men ɓe soka awa haaju no fokkiti haaju no fokkiti ka leydi men haaju no fokkiti vrai parce que les hommes de terrain doivent se réveiller savoir maintenant on avait dit et ça reste maintenant aussi donc les images n'arrivent pas à s'afficher peut-être j'ai des problèmes de connexion attendez Allah non woɓɓe noddete accela noddugol s'il vous plaît awa benan yafelango kunni kupata je vais essayer de partager la connexion ici pour vous montrer restez quelques minutes je vais essayer de me connecter ici vite fait pour vous montrer la réalité minute voilà très bien ça marche maintenant je vais vous montrer on dit on a quoi c'est la non vidéo fait de plus partagez-moi ça au maximum possible partagez-les au maximum possible comme vous le pouvez là on va aller à Mamou je sais que beaucoup de personnes me regardent à côté de Mamou opai kusare ko yoware parce que undu ko makko kono Sophie opai kusare ko yo nange upie onade kambaba parce que ko pullo mi nami korboya o tana be permi mi nami be fulbe ndete sokea ndare do ande Mamou jama tudi mon di Mamou regardez mettez le cœur s'il vous plaît vous qui me regardez n'ayez pas peur de partager la vidéo de Pai Kusare l'homme de tous les temps l'enfant qui n'a pas peur de dire la vérité à qui le veut entendre. Là, c'est Mamou, regardez. Ndare tu di la ba di jama on a di conseil de regardez. Ndare hakul mallo panti chinois. Ful bebe wieno tawdar no ciudi. Ful bebe wiya darte fiyo cellulamo nana be mambe ne non men ko perte massa kani. Awandare panti chinois wona do libede o. Ndare parti chinois wana do pite de lady partager au maximum ndare jama be wati Mamou sabere be wadanta on courant kono be lanchay Mamou ndare regardez bien ramatissez partagez la vidéo encore ndare ko kon fait de Mamou jama Mamadi Doumbouya regardez jama ndare do no goddo yeddata kadi personne ne peut dire non c'est pas ça c'est pas Mamou wanda me posta vidéo di me ngollira be non c'est pas en Guinée. On a dit comme ministre Bébé comme au Facebook ne gouverne pas la Guinée. Alors comme on est président Mappéonimi, parce que ça on ne peut pas gouverner la Guinée sur les réseaux sociaux. Idi Amin, ministre de la Défense, Hakounde Allah, Nourou Mako, Hunduko Mako Nourou Jamao, Idi Amin, oui, on ne gouverne pas un pays avec les réseaux sociaux. C'est un air de Sorka ou Nyamakouan Antodine. Pilla wallahi taala ndare jama cuudi no lance Mamou be Mamou ka burure mi jite Mamou ko na kiri burure mu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam et puis pour le fouta hikayai eja alfa konde ko théâtre wonno ndare jama cuudi wona di libede ndare cuudi wona di libede jama Hey Mamou, regardez. Et il nous a la République de Fouta. Subhanallah. Hey Jama, I let the bear Charlie. I let the bear Charlie. Chers Guinéens, chers compatriotes, regardez cela. Regardez comment ça passe. Hey Chudi, on a dit de Jama. Mamou. N'avez non tiré les bougol. Mi woppenama Mamadi Doumbouya voilà on casse plus les maisons mi woppenama motisa min la ilaha illallah Muhammad Rasulullah parce que on andi menen be yaltobe wola mais yaltata fi wolugol tum on a le travail à faire regardez là no be libata ndare wano be sukabe do fono darido ibe film. Regardez, mais je vais vous donner une solution. Dare ande nyorta sudu mandu nyakuda. Sabu matudo hankado yete do Mamadi Doumbouya. Nana manika e fo den to wonde goto. Iden to ajoni dir de jude. Atwa ko woni gol discours etini.
inami etno ko gonga mi halata dare do Fouta be watti Fouta sabere sukabe mamum de l'extérieur à l'intérieur. Regardez-moi vision. Ta on jento ala di campagne. Pour le Fouta Kourouazi bra deya wakilaki wonana be waray en. Parce que ko woni vision di mabbe din. Ko dum woni objectif mabbe on. Wargole. Jonno si ari hatta be lancay ka meden. Be bonna. Comme torto suka be fap. Maman, écoutez-moi attentivement. Comme toroto on. Ay ko huldom. Fita on pi, fita on soke, fita on lette. Partagez la vidéo. Suka be maman on data. Donon ko Fouta fo doa won de ini. Hayna fidi en sorte. Yewti ndire no joni gonga. Ko hon un dandata en do. Mettez les cœurs dans ces vidéos pour que ça passe, parce qu'ils ont commencé d'attaquer la vidéo. Ils ont commencé d'attaquer la vidéo parce qu'ils sont peurs. Ils sont peurs de moi. Ils sont peurs, ils ont commencé d'attaquer la vidéo. Ils sont attaqués, il faut dire tout. Parce que comme woni wadowo on. Donc nous devons faire de. Sukabe mamu. Jettite la nano famo. Komitorio ministre bebe no arde e nder Fouta ko ono ta on daro be ha e watta mamun sabere ko be watti kon kapororay e dictine e nokeli bus sukabe mamun sode essence kala birual désert argal don sunni dengal e on tigi be libali mamun be libali mamun o be libi kono be libali farana, be libali kankan, be libali sigiri. Pourquoi maman? Parce que on encore kanide. On mi don deki don Kourouazi bra. Sukabe maman, doyo yatu ka ore laol. Endaru goloto je fekayde. Prepare mayo e maya. So wadali dum wallahi billahi tallahi. Mama di dumbu ya wattay don sabere. Jonno sukabe Fouta entier. Do wana yugol meden farmi groupe meden fala do ko be palais i groupe ji di yoto fop ko fuma mi ngala ma kon woni gonga kan ko si on immike on wadi hunde wotere ono sukabe mamun don ils ont commencé de signaler le direct. Je demande nombre de partage s'il vous plaît, si vous constatez aujourd'hui les lions Païkoussar est là parmi vous ce soir. Je vous demande de ne laisser pas les ennemis détruire ce direct. Je vous demande nombre de partages et likes. Dans un diable groupe Mamadi Doumbouya, on détruit ça au direct. Je vous demande de liker. Pour le Fouta, Anyanyata Yasi, nous si dans mon wolo de Poula. Tao Wakila qui s'est tout golon vidéo. Vidéo gagnée. Et, mene sous beyan to golé otabe. Jama wambe mamu. So mulinga ingo konga ingo waratao. Comme tori on mi jeji on réalité on gonga kam e nguli en dadali e reni ke dadali e mefi ke dadali sukabe mamu nge oroka itaki de ponjidi son tagi don pongoto hakunda ni alla ko pongo do kasare don o yasi bil de zero wali bay don awa en tanki pour le Fouta je tali hele tendi goddo arda bil zero wal munga wakilo da mayu gol hon wartama hunde wote répète fi suudu mandum lowa nefu wal ka dumbal ka hayla dumbari ma jokina na sori jodon e hore aduna fop wola awakari wari kari fi on dum be arno libugol suudu mabbe mamu hakkunde yalla ne si dum wadi billahi wallahi tallahi si suudu no libite mamu dajul do juula si dum no wopi hakkunde yalla be libay wonen ko duwa ko ay tun yandi ndadata en tant que on job ina nadi don goto pet be libo be ciudi walla koso be don ko law ko alla nangitirtama si alla nangitirte be ti responsable ammo amali lowgol kura fella ma e hore ko hondu ngamata lowgol kura job ina nawtige beleru no windi ka qur'ana ko laabi pos si goddo arima wargola warimo
ala bakatu mari bonnu gol suudu ma yore fenande a joɗɗinanima kuran ala tata yite min haalamma a fawtaki wonti ko bandi warɗa on sikki non ɗum wana gonga joɗe courage o bara ikkakadi ɓe limaɗiɓe ikkakadi ɓe warani o ɗum lutteten hay koyen be periɓe en tant que ɗum waɗali pullo fuuta wonay criminel wonay neɗɗo haaɗuɗo wona neɗɗo tawɗo e hande kadi ndefi allah fi hotel no bijo no woɗo ko so sobe nangama ko ɗum mi haali nde ñande minni ɓe usasi ɓe wonɓe ka ligue islamique ko felandeɓe koɓe fek ko be pale si ɓe jaabi kelan kadi min menen ko naatidiraɓe vrai vrai ha ɗum ko sire certain hande kadi paga yala c'est clair musidɓe on ɓela ndarude fewno ɗo hiɗe heɓi sattede sokolaji sattuɗi ka ɓernde am no muusa hino fata hakkude ndi allah kono hande hiɗen tori allah ballal enen wonɓe ɓe darde ɗo fop ono ɗo fop ɗo andi minnuno e fof wona Mamady Doumbouya lantawa e ko puusi jama o ha ɓe kellani hay Mamady Doumbouya on ɓi mattuɗo huɗaɗo hatta mi inna ɗumaje makko o mo andi kono hande kala renversuɗo mo a wontay kadi o top parce que Mamady Doumbouya a trahi notre conviction andi toon no ko ɓuri mi mettude kadi o yaha ha tawa ko pullo o warata ɓe jooɗo jama ɓe waɗa conférence des ministres haɓɓe gayna ɓe ronka worde fi kompay ko andi ton noon ɓe waray kadi koy ɗo kadi ɓe prépari wargol len il attend le moment pour nous tuer parce que ko ɗum enen waɗira ɗen koye wareteɓe are ka men fese ɓiye ndaare koye ɓuuɗe ndaare koye ɓuuɗe ndaare koye ɓuuɗe ndaare koye ɓuuɗe joni non ce que je vais vous dire ici ce soir chers Guinéens, chers compatriotes, il faut qu'on soit forte. Il faut que les gens savent que le découragement ne peut rien faire. Hande, il est yurmi, kono django et netoto. Mais oui, après la pluie, c'est le beau temps. Pour l'homme, c'est l'oudele, au lamo de la Guinée. Billahi, wallahi, tallahi, si nous ronki, on y a qu'on fait d'attaque. Ala ko gasani. Hayla vous c'est pour tout refait. Là, on va faire fait. Doumbouya kadi o wona ka aksi makuli. Min hali. Doumbouya, je vais te mettre à zéro. À zéro. Jono no. Kumpai ko waraku. E ore tonye. Fopu no andi lagine fo konsati ko e ore tonye o wara. Pai ku joku ku ngaji mun ka quartier mo ala problème. Suka labado. Suka mo ala problème. E ari de wari parce que ko pullo be mo mari hakkil ka gandal ka l'école. Pai kun wara hamdallah foppu no reeni. Foppu no reeni. Foppu no reeni ko feddi kon. Dono inde duno kumpai kun don. Hay nene makko ande wata mo yiwde. Babbe makko wata mo yiwde. Yurmi. Be jetta fure on jama. Mi ara ni o ay tumbe sutti jettugol di e pullo. Wada trafic de drogue. Etta teteki yeita. Etta jope e gite naba yeita be accata e wargol. Jono do e yido kadi ko birdi yanti odo warama fuska di yaltani. Ko igol meden kondani on n'est pas d'accord. Ay non pullo daroto a pullo ware jawalo tallo e fekki ay vitesse supérieure. Arte non e nokku hollugol e Mamady Doumbouya sa galère de dents. Haray di piyeji 10 000 o andi me hala ni commerçant be buyo be yalti mbuddi ka suudu mais ni be yalti mbuddi ka der suudu mabbe tabe accu pippiru ka der suudu mabbe Mamady Doumbouya ka consiste ka yete don banque centrale long ala hay pippiru fendo do mo fiidi mo wa finto di finto soppi only wodi piyeji 10 000 ko yo sanzi be adda piyeji on du Mamady awi da halka awi hida boni bonki yake awi ko alfa konde woni bemma kona e Guinée mo woni ran awa galeron soni be woni wodi bieji 10 000 do be suspendidi marno be mbudi nyokiti min nino dettu mbudi mondi fop wado ngero mi alu no ka video no wodi yay ndaron ka pay kusare officiel min ni mbudi ko mardo fo non commerçant watte devise yalti non kaledi fewno do nisila wadi mbudi ka der banque awata di hettude donno ka banque centrale mbudi ala sori benno jonni modeli si o yobadi be wadi time parce que mi ala ni non ni eno kanko e sori be ben ko be waddi mi jonna on détail labo do boss
Mamadi Doumbouya ino ko be fala mo renverser ko mais ala na doy pay ko ka force spéciale be cartino beton bourse noto be ala nder ton fiondo do so ndari ni hay ed kam makko ni wiete don cobra o ala nder ton mi do andi non ko woni ko feddude kono piji din ya la ba boss Mamadi Doumbouya mi ala no minuma ta darto ali a jabali fusanda ka beperi dans ce sens militaire be renverser programme di mabbe parce que be ala bu de salaire mo bido hettian ki non bimbilaw sori be ngarmi no tetto pied be na tender kalo na mo gol Mamadi Doumbouya c'est comme bonjour billahi wallahi taala fe do ni ko mali be gardi ni Mamadi Doumbouya no jetti robbe mo seppinde be formation de Conakry au Mali robbe foppu no reni be go na fi be rena kono gota la wolude tout le monde voit ce banditisme des rébellions qui prennent des formations à terre à terre rebelle et on sait pour dedans mardo akil no sait pas Conakry de Conakry à Sigiri mardo akil no wala dum wondo normal no wala c'est des rebelles Mamadi Doumbouya je tiro pen on andi do mi alla do nde wotere kadi parce que yine be yeggi tay vite fait minno mi yartira na on ko fewndi kon kasare medi tanko Alpha Condé jetti lamu gur 2010 o addu no seppa be ka capital ido andi ka jogiti be don tonoje bodeje ibe wadi chonchi culturel fop no andi koy Conakry vous pouvez valider en 2010 tanko Alpha Condé jetti lamu gur Bembe jogino dontoje be seppano ka commune de Ratoma précisément Matoto et Kalum wonde be seppano de Conakry a Koya harabe jogi den dontoje jemma nyalorma ray be seppa ido ngande be ka ano be bebi tay be konkana e fulbe be nyande go men bebi ni goddo koza o bebi ta foppu yi bebi ni wa woni vrai consuma be disparate wodare no jogiti cede ibe jogiti dontone ido ngandi be ka ido ngandi be ka ender Conakry goy billahi wallahi tallahi tanko Alpha Condé jetti lamu ko be menadu no ka der capital de hulbiniri yimbe be jogiti be dontoje hino wadi chonti féticheur sa yibe taw hino ma wobbe wadi ay gala c'est passé à Conakry le moment qu'Alpha Condé a pris le pouvoir ça c'est la voix le Pai Kousare ko wadi simi wiuma mi arti e kesum sa ala hakil sa dari la affaire tay parce que comme yalta ko ngai Mamadi Doumbouya su stade alta gondara minyo ko mi won dandara ta hay sida mona ni lanta ko mandara billahi wallahi taala be no be mi fena fo parce que be nanta pula be andi be nanta ko mi alta kon donc si be yimbe be no duudi ara be humpa min fena de ala quoi min do ko gonga tout feketa do dans ce sens nous sommes à 2000 quelques personnes qui sont là quand les 2000 la partagent il y aura 6000 mais nganya ne mondi ya nana on sendo to gol calendar la senitari pati mun ko nyanne awa ben donc be arno 2010 fo no andi ko fekki ko Mamadi Doumbouya kanko kadi wati robelbe makko be robelbe non kambe kadi wo ko seppugol de Conakry a Sigiri hay be seppa de Conakry a Sénégal hay be seppa de Conakry a Guinée Bissau kono nyande be yaltini ko midi ko wo jama on yi ay anda a ko robel wonno jindude don non c'est clair fop no andi musibe arte non e kandu nafigiru wiete ndu Ousmane Gawal nafigi bewi nafigi sumo ya yite janna mara lajak nafigi sumo ya hawiya ara ide ndara nafigi bewi nafigi no hule alla no hule nafigi no mawle nafigi nana nafigi bi nafigi Ousmane Gawal taw hiki yeso fi wullingol pullo o hiki yeso wo he Ousmane Gawal wi jama he ko dum be wi jamfano luki be wi sa jamfa ma sa ala hakki a feta alla dandu en jamfa haysko bengum haysko biddo ma jamfima atawa jamfa no musi jamfa si wa télécommandé télé atawa jamfa no musi alla dandu en jamfa no wa téléphone planto todo si mi wola ni on fi niwre jemma atawa no hawli kono Ousmane Gawal ko niwre jemma amira yewtu gollo non jama Pai Kousare sai ka wolata ronka famu de wiya Pai Kousare no mette walla Pai Kousare no wasinedi kono siyayo yane bi arta tawa ko Pai Kousare yewtu no makko ko dum wona
mais wala mo le Ousmane Gawal ngal no law min he ko andu do ma bonamma yimbe be ina tay ko sari janga on m'a traité de illettré, on m'a traité de con, on m'a traité de fou. Mini OK, y a pas de problème. Wa be menace là, mini OK, y a pas de problème. Kono wande gonga kangari Yita Malinkari Naina, vous êtes jaloux de Ousmane Gawal. Il a pu trembler toute l'IFDC. Ah, dama, il a kirdi. Ousmane Gawal doit trembler de goddo. Awande dundo. Ousmane Gawal. Ousmane Gawal. Hande o yalti ni audio. Wola ni hore makko. Oy wo selu dale lamo tako lagi. Ousmane Gawal. Proposition di mabedi ka conseil des ministres joni ko projet di ha 2027 be woni wolude koy awdo ngoli ko légitime de ni projet di mabedi ko 2025 2027 ko do woni projet di mabedi awa dama Ousmane Gawal yantini ka hundu ko mum o wi sellu dalen wonani pre lama golla gini Ousmane Gawal yejjitino nyande go pusuno sellu dalen yo wiu yo autre proclame président de la république faut pour nous réunir nous et ja ender ko sellu dale wada ko fo ko sellu dale wada ko fa Ousmane Gawal no yeso e bawo o andi ko Ousmane Gawal ara no nyalla ka sellu dale walo ya Alpha Condé labani fulbe be ngande ko be ko wo politique no luggi ko gonga ko dum be ni affaire debbo no metti famude o famine hande jama Ousmane Gawal uddita hunduko mum wiya sellu dale wata gouverneur de la Guinée o ngaldani awa jama ko siga Ousmane Gawal hadi sellu dale lamate ko siga Ousmane Gawal huyen dum do hande ko Ousmane Gawal woni premier gagnant sellu dale Ousmane Gawal Mandiang Sidibé hi hande sa ƴettiɓe ɗo ɓe tawata buyno ton hande ko kam e darti ha suudu sellu dale ndu liba foppo no andi mais haali ɓe yeddi ɓe metti yite ɓe wino kamɓe na kamɓe kominen ɓe ka réseau sociaux o ɗaɓɓugol alaji fawa e hoore maɓɓe hande no Ousmane Gawal wolani hoore makko o wi o sellu dale wata lamade la Guinée ko ɗum nde o wotti awa Ousmane Gawal miɗo jonnanama message hay ka ɓi witiɗo ka pullo ɓi maccuɗo kinal Ousmane Gawal e a wiya ko ñoƴƴa waɗani Ousmane Gawal hino Ousmane Gawal dakani mi do kani mo takono Ousmane Gawal den woldira nen gonga Ousmane Gawal na jawre kani a sofida kinal Ousmane Gawal awi si ñoƴƴama ni pasam kinal makko nga mi anda si don Ousmane Gawal la pour lagoy mi ko Ousmane Gawal timi kinal mo ya hundu sai kine Ousmane Gawal den no wayi ni way kine makko si goddo si kine goddo pantike toro ara don waya ko yaaba ko yareno e makko kine Ousmane Gawal waya ko yaaba ay kine koseru sandari kose moja donc andi kose ka ko no beyata kose en français comment on appelle koseru en français ko bof ka ko bef kine Ousmane Gawal no kine koseru hakkunde ni yada ndare mutu moja kane asofida ender dum non kadi mo boni ha sofida rabbi no fota viva on no kani ha sofida du kay mo mari telende accane men jama ko gonga ko mi tindina na mo nya faamu mo mi woni worde o vimu Ousmane Gawal o daro yande o sellu dale wona pere gouverneur gol lagine Ousmane Gawal ami do jonnana ma message labudo post mi ala ni no min nyande kala mi sede Ousmane Gawal wawa bawure wawa muttaru jallo yimbe be ngolaki Ousmane Gawal min halamma etada diara Mamadi Doumbouya yiwale lamo sida du ngara ya gengi dama hara i porto teddungal e en république de Guinée je vais te déshabiller c'est moi qui te dis tu m'as minimise beaucoup mais wallahi billahi taala je vais te déshabiller en ko mandara no be si jombu damo parce que na jawre hakkunde yalla
vrai bébé kani kadi asofida uli redu kadi asofida billahi wallahi tallahi mi ngadi simetima wadu miya kala ko wawda taweto awada limiya ndara ko fekkata ko nisimi ala ni manota kadi ko porko ali sange ikadi mi sorke nyama nyande kadi mi yido da yalta bari do e social media mi ukay yite ma vrai bi machudo i panto akine fudado ay Ousmane Gawal nano o message am parce que min marima temperament hettare ma fono fota nammi ka vrai bi machudo bi hudado kadi mi ngali si metti mano yemi ko wawda ko si ça te touche là si tay metti ma wad réaction dara kadi ta min bakana mi sorka nyamo ke ma vrai ara kadi mi do mawla ware ande famine okay Ousmane Gawal si dumbu ya maya si dumbu ya iwi iwade sinadum awaya Ousmane nyelo hakunda ni Allah billahi wallahi tallahi Ousmane Gawal waya Ousmane nyelo Afrique fop ndaret ka sede tendo ko bente kondal les grandes histoires en République de Guinée ko don sede ten bingalama jodo ndara ko ala paykum no mauna hakkunde ngi Allah ka sede ten don Afrique centrale wala fi mede mingala ma Ousmane Gawal may nawi ko sellu dale monani da ko sellu dale hande marda mo darto da ko barora ka dumbuya ay nyande dumbuya bebina ha joddina den nyande kadi minana di hala tadi yo ngandutule wallahi billahi tallahi e waday dumbuya kudeta hakkunde ngi Allah mi wondiri kamil heccanki be wopu mo boy min niyo e waday dumbuya kudeta joni non do ko torondirde en foppu meden en foppu me lokkal ka wontirde en andi Ousmane Gawal ko nafiki joni non ko yen sabotumo ko non sabotirtemo la hando goy wala sibbe Ousmane Gawal ni ya witti sadaka goddo nyamata hay ka fami makko be yida dum do la andi no labani mi pos hay babe makko fala ka fi makko ko Ousmane Gawal woni ministre de mo babe mo mudi be yo Allah to barke la mu makko ngum fono andi yo yed Ousmane Gawal papare makko de la pos hudimo ko laabi pos be Ousmane Gawal a jamfike sellu yo Allah fawe jamfa babe makko hudumo ko laabi poygoy ko Ousmane Gawal mo bem mu hudi nene mu jabi amina hakunde Allah billahi wallahi tallahi yo yeddo dara pedam jino woni ko babe makko hudimo ha gayni nene makko jabi amina nyami wala honno veddiri nene makko e babe makko no jodi babe makko wi kala jamfi do sellu dale yo Allah ittu firay makko Ousmane Gawal jamfi sellu dale nen babe makko hudi babe makko nene makko jabi amina Ousmane Gawal ko bi do hudan ko yo same wadi be yo kala jamfi do sellu dale yo Allah ittu firay makko yo Allah ittu teddungale makko nene Ousmane Gawal jabi amina Ousmane Gawal como babe mu hudi nene mun jabi amina wala barki wadu mo ciya doga si dada ko de vraiment madi dumbu ya fotte Ousmane Gawal very na figiru ender dum non e ngandi kade dubi feddudi din e jako Ousmane Gawal wonay no ka sellu dalen nyalla ka sellu dalen wala ka Alpha Condé dum do kay labani en pol e den tori yalla kala jam foto do sellu dalen yo Allah ittumo baaw makko yo Allah renu en yo Allah jonnu en dole e giya e puissance kala no mo mi hala di do ala moni mi toraki ma ya fonani min kala ko mi hala ma tay do na mi hala Ousmane Gawal na bemma si amoni mi ni tayafu anon goddo wadam jango we ta mi nyama tan walo ko anguli mayde mena me de ngandi nyando me may nyando be ngabbi mayde ni kami fewni do kami darti do la ngabbi kina pede la ngabbi bebi nede la ngabbi jawnede otoje baleje du vola ngabbi mimi cheka mi ko la kara mi ni ataka yadu mi ko yo pullo la mamai e pina ki ne developer ta sina pullo la mi du c'est clair mais sudora ala no musidaji la bani hande ciuddi no libede min ni yo ngare tu santieji mondi kayda o fullo suta no soda terenji
kayɗa o pullo fuuta no soyda tereji dewtidira kayɗa o ɗum faala darude état siji terte ɗum ƴette jawle moɗɗen ɗaɓɓe laamu e gandi magasin dandata e gandi kala ko jokka dandata hande noon fulɓe fuuta ɓen satti ngaɗi tawata ndu bandiru ɗo kadi ari waɗugol golle Alpha Condé ɗen haray noon ɗo e nder lebbi 6 hiɗen continue e nder lebbi 3 hiɗen continue a wawi hande wonno ɓende ɓenta selludale ngotu fo ɓe ala haalude ka ɓe wonno ɓende yo selludale ngotu hande ɓe deƴƴi selludale doit se présenté joni ko ɓuri ɗum ari joni ɗa fiyo sellu wotu lagina wona wolede ka ayi ko ɓenne takon wo taƴi hoore hocci temme ko gonga hari feetuɓe no jooɗi o Facebook selludalen il doit se présenté hey selludalen no andi Allah na Abdallah selludalen feeta ko buy feeti ko selludalen no andi Allah wana Abdallah si o yaalagini sellu feetu sellu kan no sikkude ko kine ɗen o yarata nagite ɗen o yirata awa adama joɗorɓe Amérique wone sempre habbagol président selludalen ha ko sellu mo daɗa mi haalannoɓe noon minni he ɓe jokki selluɓe ma poto haray noon fenade no fena kanka hari sika nden wayri e saare kankan nden haray ko wiyeteɗo aɓe silla duɗɗi o duɗɗi jeli bakoro notiti aɓe silla wo kankan meeɗama fodede courant wo hikka noon ndi aray wona ko wowi kon la ilaha illallahu muhammadan rasulullahi coɓoti ayaɓe silla beppi penale ɗen kankan fo ndaari ndiri ɗona ko chinois jom mayino ko oɗo no ɓuri chinois jom feɓeɓeɓe oɗo ko ben chinois haray e hino ko wi kanko aɓe silla wore o hewti kankan mi anditinna ɗo noon kankan taw hay kono hakkili ala courant si tawi sopite kaleta kali haray la wuppa gonno kankan heɓirta courant joni noon kankan kamɓe kadi arɗo o koyo fonduɓe ko latotako kankan Alpha Condé naɓannoɓe moteur ji ɗi huɓɓata o joɗɗini toon foppa tawi moteur ala aɓe silla ari kadi joɗɗinaniɓe fenade ɓurde oto towde honno o wiɓe o jama kankan o waɗanayɓe courant harana ko feƴƴuno kon promesse ji ɗi waɗali o beppu kankan iwuya aɓe silla iwuya kañi ko noon mani karde wiyata fenay ka iwuya hakkunde Allah o fenan on fus o fen o waɗi he landemo ɗiɗi Conakry siɗi arti hay ɗi Conakry ɗin tabitali ko kankan o waɗanta courant o wata wadde ko fenade fus haray noon yo gandu piiji ɗi koyo laaɓiran on no wowiri noon yo laaɓan on pos oɗo ko fenowo awa Mamadi Doumbouya holli noon mapunde makko nden ka nder paali haray yanki ɓeynono Mamadi Doumbouya ko yo yaltu ka paale o yaha ka salle de conférence jama appe mi hollan ko feƴƴi ko hakkude Allah ko fi o téléphone ɗo connexion alamami hollay noon ko laaɓi pos hanki ka nder paale ka tapis rouge on wonɗon kanko Mamadi Doumbouya o hikkini gardi 15 yeeso o waɗi hakkunde 15 woni hanki ko 70 personnes wonuno entourage makko watti ɗon chef protocole on ka gouvernement ton watti ɗon ministre e on no wiyete o ministre jo non chargé de protocole nder ton ko yata 70 gardien o jaɓali kadi yaltude ka nder salle d'attente Mamadi Doumbouya il n'a pas pu sortir hanki koɓe déplace ɓe taaɓe ɓe rondi ɓe addi ka nder salle d'attente hanki ministre ɓe natuɓe ɓen fop nder ton ministre ɓe natɓe nder ton fof ko furiyaɓe de korun e payanku hay téléphone ji maɓɓe ɗin ɓe natidali ndaare ɗo ko wowi haray ministre ɓe ɓen fof no jogui tablette ji wonɓe ɓen telen Conakry hanki hay goto natidali ɓe furi ɓe tettoɓe hanki ka paɗe hay paɗe ɓe ɓortino hakkudani Allah paɗe ɓe ɓorti ɓe paɗe ɗen ka entré Palais Mohammed V wallay ne o andi natugol ka nder ɗuman waɗi ni couloir o ɗiɗon ko ɗon ɓe ɓorti ɓe paɗe ɗen ministre ɓe ɓen ni ɓe ɓorta ɓe paɗe ɓe ɓorta ɓe suketi hakkunde Allah mi woni o ngalande koy ɓe waɗa ɓe ni ɓe yeƴa dolok ministre ɓe buyna
natu no nder ton tay no fruwasi woni be ben Conakry buy no fruwasi bus no fruwasi natu be ben nder ton ya tun daro vesi di mabbe di ya ndaro vesi di mabbe di buye mabbe ari no bara ya moddi fop be it ndare to onde no o ya ndaro video di no ndata no be barnori ministre be buy natu no tay bara yaki Mamadi Doumbouya wi o ala ya tunde nder ton kander pale e jumaje de hoari mo o yawde juulo yaka hande on do juuli maccu do nowli ya be pilani ni hande be no kadi o yawo juulo ya juma o yata no ko kanko mo kander pale mo mari rendez-vous kayda mo mari rendez-vous fenande rendez-vous bande gine tungo mari to fo sérieux be singata kaydiji fos hay hunde ala mo woni gollude gouvernement dagi non be pale to hara dosi mo mari rendez-vous kander pale to o rendez-vous bande gine sina hay fos ri absolument hara no on li kanko Mamadi Doumbouya faala do mo wadde kuude taabe mo beydanay be sale o yobay be maro o waray tabe yeddondir nder ton hara mo tori armée on jonnidirgol juude a beppidete a wari biddo pullo be warti Mamadi Doumbouya ça soit clair ango fima ani nane be warater la poste dun no yo labani hay non jama e der ko ni ko yewde fewndo ni Conakry kalum jama on foppu humpitike catastrophe dum fokkutundu nder don ko fokkiti kon laaba e der Conakry ni Conakry da bade kala mardo feere argol Sénégal no way yaltude siko Mali Bamako ta yaw kono leyde luttude foppu da way yawde ni Conakry ono wonbe tombe don andi laaba hare non ko carburant beydi kon do ide weltori modja carburant mi wala na ndo tetayji seeda nano ngardi no ngakke do andi cewdi ala jinni ka feno do ni ko ka pompe a perdre 2000 wala pompe a 15000 bon fiondi feno do ni ka pompe litre essence 15000 na 12000 de parce que be arrête tout mais on n'a pas de monnaie OK il y a pas de monnaie ko do woni hande litre essence ko 15000 wala 12000 ko 15000 francs litre essence wona yeyede landi to goddo sida Conakry ara min no ma pompe gol ka pompe peya ma kambe be ala cewdi 3000 ko sa pompe wala sida mari jonno do andi cewdi ala jonno nge der dun no kali be faala may tude biyeji 10000 di ngacca 20000 jidintu hara joni ko obligatoire kala ko sotta ko 20000 5000 ala 5000 jidi be dégager di woni be titaw 10000 jidi wo be ittay be itta kadi 5000 jidi lutta biyeji 20000 hara hande kali a sa soda itigare ko 20000 awala gine wela yoni wela jam hara non jama ko carburant on beydi kondo hiden toro ginembe be beydu gol kala ko be mari yeyo gato yo beydu yeyo nebba yo beydu ye kala ko yeyata ko ya beydu lagine lando ala ministre de commerce ala hare kala ko yeyata sodir dawo yeyina no faalira dawo ko min wori sa wada du ngare perdi jangima sa sodi ko 100 francs dayana na yeygol ko 1000 francs a République de Guinée onani marché o matoto ni nyama kuno manki jama on ko nyiri seda ni nyama ko buy nyamu do yarandi ngana to ndira arange pujuru don jokkondiri godum fewno ni lagine ko non fewndori jama ko clair haray fewno do ni carburant on no beyti passion kadi sofer be beydani hore mum hido weltana billa weltani go be sofer be wi carburant beydi ke be beydi pasi tefa syndicat la ko la haray jama sofer be ngolli ronso kala be beydi 500 si afala jawa ma acca don kadi kubiya haray be holli ande kadi woni mo taxi moto woni mo auto mo kala beydi 500 ronso kala 500 ka wonno 1500 o me watti 500 2000 kala ka wonno 50000 men watti 70000 kala ka wonno 80000 men watti 100000 si afala jawa ma acca don ha jomboydu hara otoje den darana kay goto
haray ko kala marɗo 2000 mi contana ɓe ronsonji ɗi kabelen cimanteri 2000 cimanteri symphonia 2000 symphonia cité walla symphonia walindira woɓɓi badi 2000 kosa cité 2000 kosa bambeto 2000 kosa amdallay rompo bambeto amdallay rompo 2000 madina bari fop ko 2000 jonno sa yahay ɗo saare ko ronson jijeɗu jaba ɗo sa yahay ronson joya yoɓay 20000 ɗo ale kanum ko 20000 retour 20000 40000 ɗin sa alaɗi ta fokkutude haray no sukaɓe ka taxi moto fen ɗo kala jomodaragu ɗon jaɓay surtout ɓe yaroɓe kalum tan jaɓ sukaɓe Conakry nini ni min wowlanma hakkunden Allah nini ni hay siko gollowo ka président siko jiwo si a mari taxi moto sa daragimo jaɓay net miɗo andi noon komi woli ko si mi fenayta julɗo juulan fure fewde ɗo ni kayiɗa o nini ni sa ƴawni jiwo ɓawma ka taxi moto ɗo wonira ka nowrumawa o parle hello dandi mi kaka ministre mi gollata hara ko beppale ko fiyanammo kalum par ce que mo andi ɗon o wata yoɓude 20000 ale 20000 retour ara mo andi retour salaire makko on ko 700000 mo andi salaire makko on ko 1 million jonno mo andi so daragi ɗon mo taxi moto hara ñande o mo waɗama love andi mo innama baby mo innama on adima e perdi kala ka jiwo gollo e ministre wima no yiɗima o fenanima min alamma donc dans ce sens payle ɗogiɗo ɗen taxi moto golloɓe kalum si on falaka golle perdi dawgol bimbi suɓe ka kasare taw daraguɓe de ay ɓe daragi on taw jom wiye hiɗon jombi ay so jomba wi on vous êtes marié sina ɗum ɗo hakkude Allah ko gunɗo laaɓuɗo poste mi alamma hakkude Allah so on daragidiri tun ando haɗa perdi jawima e c'est clair net isansi no ɓeydi occasion no ɓeydi haray ɗum ko teddugale mum hittugale mum wonirɓe Amérique on jarama on salminama haray présidentiel ludalen no arde ton ko yo yaltu masile manta haray no Ousmane Gawal holli cuuɗi no darna Conakry waray kala ko jama on andi darni ko yo ɗaɓɓutu kayiteji ɗi si on ɗaɓɓitani haray kadi ɓe arde liɓugol Conakry jonnon komi torotoɓe darnuɓe ɗi cuuɗi labaɗi seeruɗi prix taw on ronku 100 millions jonnon payle ɗen ara min Allah no korayno la jawdi hakkude Allah mi waɗayno laggine non gouvernable ay mi ƴettugol ɗo 100 millions yoɓa inna kala ka suudu kosa arɗo koosi o keyite makko ayla gandi lagine ko moñi gollata sika fala vrai elminati yewtu lagine kala ka yaltiɗɗa mbuuɗi ma ɗin ɗi gollay so jetti mbuuɗi mon ɗin o naadi ka nder cuuɗi o yoɓali payle ɗen ɓe beɓini soorit ɗen haray kono waɗi haray jama ko fewndi kon ko sati kon no laati hakkunden e Allah ay ɗon andi naka meɗen wonɗen naka nder guetour men ɗon andi la wawɗen joguitade 1 heure de temps si tawi sayiji ɗin no fewndi haray na jogagol on ɗo trop e information ji bos mi yewti on ɗo weltanike kadi kala partage o haray noon ka tigui pay ko sare no weltani on foppu moɗon information ji wonɗi ɗin feƴƴude watta on hulu e wo depuis 20 heures yapade courant accanema yoɓe Conakry o depuis 20 heures courant ala e nder Conakry o ko gonga noon courant mankay na courant tum mankata e nder saare Conakry ndi foppu mankay e nder Conakry courant ñamete nini ni tamati ala nini ni min jama hakkude Allah ko laggine yetta goɗɗo no ƴakka biredi wala ne bandiwli la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama ɓe seka biredi wangal ha ɓe gayna ɓe juura ngal nebban diwli ngal loppo nebban diwlin keccam ɓita ñande mino ɗum mi darnomi uggini hakkude yalla nebban diwli e biredi ɗum no hecci sédia o ɗum no hecci avocat hakkunde e Allah o son foti hakkadi courant ala jama lagine yata goɗo ɗaɓɓa tappala poal moƴƴinal hanki so wari ka joma ñebbe oya joma ñebbe waɗanami nebban ha yona waɗa sosi si waɗa ñebbe o
jama lagi de ko mi do ngaldi jodi simi wala ni on ko mi ko lagi de fora mi do hawli basi min no simi wati ka getora zandari la sikka de mala hakil na yo ndara lagi ni jama bire dual tapalapa wa do ngandi bire di de ya be te den simo ini be bera gala be gaina e wada ne bandiw ni keccan halo po pita ya garar ndun no jodi sera dano na bire de ne bandiwli no weli de bire de ne bandiwli do ngandi non no ne bandiwli mo inirte non kadi kona kiri mi yiri gite andin bire di ne banture mi yayi ka joma ture wone banda no weli mo jogi no huntere bire di o kinder to lopi luta o wadi jama o ukki ayo ni o towi o fiɓɓi o waɗi ni mawɗo o ŋappi ɓiɗi joma nden batture o wi hakkude allah nden bandan no weli ɓiɗi nden batture e biyeɗi o wi minen Konakiri ɗo no weli ha Konakiri kadi mi yahi mi yi sabunde jama ɗo andi sabunde no enne sabunde jama ka hakkude allah o jetti borosi a dam makko o waɗi ni o jetti o borosiri ñiije makko de minni mo onano parce que hakkunde allah andi yimɓe ɓe sikkay ko sabunde jama ɓe woni gosorde andi sa borosi ñiije maɗen tawi wawa ñiije paygal ngal ƴufay sikka ko ɗum noon bonnata ñiije moɗon de lamari detaji buyɗi mi jonna on jama haka tigi nayen leeɓu ɗo harayɗan weltani on fof moɗon franchement o ŋacca hakke ɓen ko feƴƴi kon ko pay kusare ni ngal paygal labbangal nantugal inde je vous embarrasse je vous love kala mo waɗi yugolo vidéo ɗo no wawi yarde kadi ka YouTube a tawa mo toon haray pay kusare no wontidi e moɗon franchement ka semaine prochain haɗa hewti ka studio mum haɗay noon mi nani o Mamady Doumbouya o mo addi nanngay welan Sénégal o Interpol ɓe yoɓani biyeji awa haɗay nande pay kusare nanga wo ko yon waɗu contribution min on simi nangama naɓa no mbuɗɗi nene non duwanto simi nangama ɓe beebinilanto ha yoni taw defu ni kam mi won ɗo mi ala ɓengu mi ala fiancé dariɗo mi ala kele min nini ko min tum e fiiluji janɗi e téléphone am o min komi tori yo ñande kala nannuɗon pay ko sare nangama koyo ɗaɓɓutunene maɓɓe hay yomɓe naɓa noon ɓe kaalisu ɓe ñaama simi maayi toon awa simi hettiki haɗa kay ɗon anndi ko giɗo mo ŋetti haɗa ka nder prison meɗen toon Mamady Doumbouya allah no walla ɓe adduɗaɓe gara ko nanngay ɓe lande si ɓe nannga allah min mi naɓa e nanngoɓe ma moyni noon nannga yiite ko yon tigi prépare de mo wi nannga yiite haɗa jama sago allah saga muɗo min noon tan mapanolam buyno dilan ɗo addanilam message ji no holla mapunde mum no inna no haani no maapi min min ko allah reni migol hakkunde allah min hen aɗo yirotonmi ni komi paygal goy hakkunde ni allah min namo kala suusi darade yeeso jama sa tawi lanka mi moƴƴaɓe hara mi yejjiti allah no wodaɓe somi hollima jikkuji yangoɓe pisanda goɗɗo yonnotomo ɓe allahu akbar yawlandi to ɗo moƴƴa on tomi jeeyaɓe wolanayo min no woodi ko anani mi arana tippinalngol soriɗo kaya wi jani Mamady Doumbouya miiji to moƴƴana la gandi noon ɓe inninayi ɓe ɗon immina yimɓe ko nanngalam mi fusay noon ɗiɗi mo mi nelay ko yontoto e mon e nder nde yontere ɗo simi mayaade kala miijaniɗo lan ko boni hana miiji tum hana a ndaran tu innuɗa miɗo mette e nder yontere mi nelay ko yontoto e ma aduna on kadi wooda ko fillo andi toon pay kusare no wooda haray lan salmina karmo ko Mamadou Winda Diabo depuis Télémilé. Je vous embarrasse et je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir. Foko no fo wana gotum. Menen ko bonata ko bonino de ka adna do ko lutti ko piyata pay kusare ko piji didi. Ko ndiyange nange ko lutti ko jodo edoda. Mo kambani yare jodo edoda. Mo kambani yare hare ko occasion kabukum. Paf. Menen ko fida ocha. O sai bobo ma on no kelbi. Bandirmo. Sai bitto ma on hebi dole. E wolay awade mo sette l'excellent soirée na ɗum ɗo mi yaalay si mi yaalali hannde noon mi yaalay janngo anda joni o si anni bobo goɗɗo e bobo goɗɗo no fota ƴettu laccu yaare laccu bobo ma on ɓattidira ɗon joɗɗa heɗoɗa seeɗa résultat o haray payle komoje ɗe ɗum faalan nande ko wunata kolla kara mi haalanay on janngo bye bye